Jam e kisa woni e meɗen, musidɓe tedduɓe. Haray ko siɗɗo mon on Kola Pullo wonɗo Lisbon, Portugal. Haray kadi hiɗen artude ɗo hannde kadi e jokkitoɗen janngugol ɗemngal men ngal. Wano ɗum ɗo, ɗiɗo kunɗo, ɗum ɗo, kañum e ɗum ɗo, en janngino ɗum ka deftere ɓaawo ga. Kono ko waɗi jooni hiɗen janngitude kadi ko fii rewtagol, waawa kadi janngugol honno wiyeteeɗe inɗe piiji ɗin. Wano ɗum ɗo, onon anndi, e buy meɗen anndan ɗum wiyetee hara ko e ɗemngal men ngal. So a wii escalier, ɓe anndi ko woni escalier, ɓe anndi ko woni escalier, kono so a wii ɓe ko honno wiyetee ka ɗemngal men, a on tigi anndata. Ɗum ɗo kadi ko ɗum ɗo woni ascenseur, walla si ko portugais ɓe na elevador. Jooni noon ɗum ɗo kadi en janngiino ɓaawo to, kono en rewtoto woni. Wano ɗum ɗo kadi on yi'i ko fusée. E ƴaawo e dow to koy, ko jooni noon. Ɗiɗo piiji, haray ko me waawen anndude ne ɗum wiyetee, hara ka ɗemngal men, ko ɗum waaweten wowlude ɗemngal men ngal, taa ko kanngal tun wowleten. Hinaa ɗum jooni, mo wi'i ko honto wonɗaa min na, miɗo ka escalier ji. Bon, a wowli Pulaar, a wowli français. Anndi wonaa gootum. Si ko portugais wi'a lan ka escada. Eyi, tawa noon, bon, nara ɗum annaaki. Jooni noon ko ko wi'i ma e wi'a e mi on kon toujours, ɗemngal ɓuraa ɗemngal. Ko jooni ɗemngal ɓantata ɗemngal ngal. Haray jooni ko ɗemngal ngal wonɗen e janngude. Jooni noon ɗo, wano oo ɗo, e honno ascenseur, no wiyetee e ɗemngal men ngal, ko ƴeeŋirgal, ƴeeŋirgal, ƴeeŋirgal. Parce que ko ascenseur gooto, sinaa ɗum ko ƴeeŋirɗe, si ko ɗi buy. Kono ɗo ko gooto, ascenseur gooto, ƴeeŋirgal, wano ƴettugol noon. Jooni haray, jooni ɗo on faami. Arten ɗo kadi, wi'en ƴeŋtoowal, ƴeŋtoowal, ƴeŋtoowal. Arten ɗo kadi, wi'en maƴorde, maƴorde. Si tawi ko escalier ji buy, en maƴorɗe, maƴorɗe. Ayi, ɗiɗo piiji, si tawi on tigi, en janngaali ɗi annduɗen ka ɗemngal men, en waawataa yewtude. Jooni si min ni ko honto wonɗaa? Miɗo ka maƴorde ɗo. Ko ɗum woni miɗo ka escalier ji. Miɗo ka maƴorde. Honto wonɗaa? Miɗo ka ƴeeŋirgal. Miɗo ka ƴeeŋirgal. Walla rewen ka ƴeeŋirgal ɗo. Walla rewen ka maƴorde ga. Jooni ɗum aray ko huunde nde annduɗaa hoore ma, ɓantay en ɗemngal ngal. Yimɓe ɓen fof, français, anglais, arabe, kala haalaaji ɗin fof ko nii ɓe janngiri inɗe piiji ɗin fof, ɓe janngi kadi ɗemngal ngal. On tuma ɓe heɓi no ɓe waawa gollirde ka maɓɓe. Ko ɗum ɗo tun waawata en findinde, ko ɗum ɗo waawata en nawrude yeeso, ko ɗum ɗo waawata en ɓantude. Toujours noon ko mi wiyata on kon seeɗa kala seeɗa, ɗemngal ɓuraa ɗemngal, ko jooni ɗemngal ɓantata ɗemngal. Nani, so a nanii leñol ko ɗemngal ngal. Haray mi acca wa ɗo, yo jam e kisa woni e meɗen. Haray ko on faamaali woo lannditoɗon mi, ko en winndon ka honno wiyetee, e ka commentaire miijooji mon ɗin. Ɗe balɗe arooje ɗo, haray hannde kadi mi acca wiide commentaire on. Haray mi wowla no wowlirtee noon ka Pulaar. Ɓay anndi commentaire ko français. Haray mi salmini on, mi salmini ɓeynguure nde fof. Si men falji fallito mi yandi.